محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد نوين درس هندو نعم en jangani deftere nde kono fof goto non en garino hen ha e ceerno ibrahima diallo نعم ha ceerno jalali kita sifi almudagal hakkude makko e ceerno o wuuri aadi hakkude makko e seydil haji ali نعم ha ɗum timmi o jokki aadi hakkude makko e ceerno نعم e wasiyi alhaji ali ha o hawri hen e ladial o meeɗa waylude نعم o meeɗa wostade o meeɗa waylitade joni noon ne waddi munasib taade en garir hay haala makko نعم ne waddi munasib e ɗiɗo lettre uji نعم ɗi ceerno windunomo caggal noon kanko winduno ceerno نعم ceerno jaabi lettre mo winduno ceerno o noon نعم lettre o arani ɗo lettre uji ceerno ɗi ko ɗi gonɗo bindi junngo ceerno lettre uji ceerno bindi junngo makko نعم cheikhuna alhaji mouhammad ibne seyid نعم ɗi o jaabino ɗi ko ɗi gonɗo kanko lettre mo winduno ceerno o jogii ɗum ko ceerno siraji mo ceerno bachir mbaɗa mi yiɗino heɓde lettre o on saha nokku ona heela to na mahate نعم fof woni koɗo zawiya babam bachiru ɗo ɗum kan noon egginama kayitaji ɗi fof jiiɓodiri نعم min donki yitude ɗum waɗi bayel mbay ko ma yaafo o ɓooyi ñagademi taw o tinima ɗo jogui lettre uji ceerno ɗiɗo نعم gila o saaha roori bo o rewe am Daka FM waɗi mi wonde ƴefta lettre uji ceerno ɗi kono addanno kam gantinde نعم jinnomi ko tawa lettre ceerno ibrahima diallo no tawa kadi hoore mum e binde junngo makko tan fof yaada نعم woni noon ka Allah misiraji baba bachiru gillano ɗo min donki yitude on saaha taw fof kayitaji ɗi jiiɓodiri ndonno ko eggingol taw eggi zawiya o joni o jinama he gala baba bachiru eggo on ɗon addana kayitaji ɗi jiiɓodiri minne mboɗo waɗa mo hami نعم kono kanko o ɓooyi ñagade ɗum kono kadi en mbawata janngo ɗum taade no waddi mo nasib نعم e ko gonɗen e mum ɗe balɗe no waddi mo nasib ko ceerno ibrahima diallo en winduno ceerno نعم lettere caggal nde ceerno yalti madina alhaji نعم ari kolda waɗi kolda ko waɗi kolda ko dumuna gonɗo ɗo no ha ñawore gasi نعم laamu wimo wonde hankkadi yo yaltu diwan kolda fof yo yaltu yo yaatu yiɗi fof o yalti toon نعم hankkadi omo ƴeewa nokku ɗo omo siñta kanko ceerno o fokkiti o yeehi kanko ceerno نعم wona no joni ni humpito weeɓani téléphone ngaji ngala e ko nandi hen نعم woni dumunna ɓe kumpitaki ceerno نعم ceerno ibrahima diallo o kalanno ɗen o windi lettre نعم o totti biyeteɗo boubacar mana نعم ko gorko kumtuɗo haaju boubacar mana ko gandaɗo waɗi ma en garoy hen ni نعم waɗi nde o addi lettre haw yi ceerno ceerno hoore mum nanguimo ɗo sali o yaha nde jabti nde won goɗɗo mo tottuno e naw jaabowol boubacar mana o nangui ɗum ɗo hawde dumuna nde o acciti ɗum boubacar mana ko kumtuɗo haaju نعم guila en gonam seydal haji ali kala ɗo o nelimo haaju o fewat tan kanko o meeɗa nelede nelal o arti o wi mi heɓani walla mi yaani walla mi anda nde nela fof tan fewata ɗum waɗi ɓe nelimo ɓe mbaddi hen ndete ɓe totti bo kanko boubacar mana yaayilo e ceerno to mbawɗa yiide mo e aduna he fof kantora ɓundu ferlo abba mo ha fuuta tottamo leetere o anda ko jonde makko tan jooɗiɗen نعم konngol makko keɗiɗen te ceerno ibrahima diallo en on saaha kadi men ne jalti madina de نعم on saaha ɓe jalti madina ɓe ngari e ma'awa نعم fodde ujunere e temedɗiɗo neɗɗo نعم yalti madina ari ma'awa
ɓe ñawna noon ɓe mbiya ɗum mawon Naam. ɓe ngari ɓe jooɗima ɗon ɓe daakima ɗon Naam. eɓe paadi yamirore ceerno no ceerno wiiri fof so ceerno wiyoɓe keddo bisimilla so ceerno wiɓe ngabbo ɗum konngol ko konngol ceerno ɓe totti leetere o Boubacar Mana Naam. nde on ɗon ko toon alhaali o fuɗɗi wonɗo toon puɗɗeten Naam. on saha ha jottoyɗen Naam. e lettre uji ceerno ɗi ɓe neli Boubacar Mana ko gorko kumtuɗo haaji Naam. meeɗa neleede nelal waasi fewde ɓe mbimo abbo ceerno Naam. kala to mbawɗa yirtude mo e aduna he Naam. ko kanko keddiɗen Naam. tottimo leetere o fokkiti kanko Boubacar Mana Naam. o anda to fayi o anda to fayi o anda to jogori tawde ceerno Naam. Allah no ɗowamo Allah no soggamo tan omo yaha tan ha Allah waɗi kisa ori ha temanto Naam. ori ha yetti temanto o tawi ɗon yero jeenaba kanko Boubacar Mana yero jeenaba woni chef de canton Naam. diwan o yero jeenaba Sabali Naam. o jangtanimo laawol makko kanko Boubacar Mana Naam. o wino aada Fuladu ni Fuladunaɓe kamɓe soɓe ngari e nokku Naam. joomum ñande ari nde fof haalata laawol mum to gummimi holto paami Naam. holko addimi ɗo e ko mbaɗanmi ɗo so ñalawma goto so balɗe ɗiɗɗi so lewru so hitande Naam. laawol goto ɓe jangtoto fof o jangti o wi min de addimi ko ceerno amen laaknanmi Naam. ceerno amen nden jiilotomi mo ngannduɗaa yehii Naam. accii men caggal min nganndanamo hay habaru Naam. min ngannda to woni min nanaani habaru makko yero jeenaba o haalanta o jooni noon ko dental ngal umminimi Naam. nelimi yomi abbomo haa mi yiita mo Naam. gila ɗon noon gila toon to Kolda to Naam. woni Ma'awa haa Kantora Naam. haa Pacana hanke ɗo sifii tan haa Ɓunndu haa Fuuta yomi abbomo i jooni noon Allah so gii kam addi kam haa ɗo maa ɗo Naam. ko ɗum nde woni laawol ngol ɓe mbi yomi yiilomo ila jami an hayli alam wonaa ɗi nokkuuji tan Naam. to wawi wonde e aduna he fof eɓe nganndi noon kanko mo hokka ngal dokkalne makko Naam. on duwaw alhaji alere jaabe makko kala haaju mo ummina tan feewa o wi ni yere jeenaba ɗum nde addimi ɗo yere jeenaba wiimo ceerno mon ono wiyete ceerno mon jiilotoɗa no ceerno mon wiyete o wi ceerno amen wiyete ko Mouhammad Saïd Naam. yere jeenaba wimo gasi a yiiti ɗon ɗon yere jeenaba wimo gasi a yiiti ceerno mon o o wi ceerno mon o ko ɗo woni Naam. ko min woni jaatigi makko yere jeenaba wiimo bisimilla jooɗo Naam. taw namdima inde makko mbiyata ko Boubacar Mana o wi a yiiti ceerno mon jooni noon jooɗo haa kaccitoɗa jooɗo haa kaccitoɗa sa haccitima Naam. mi wadduma e neɗɗo nawma to siñcaan makko to Naam. andi kanko ari ko temanto ɗon tawi yere jeenaba Naam. ceerno noon nan to ceekiwi to toon ceerno en ciñci a yiiti ceerno mon Naam. jooni noon jooɗo haa kaccitoɗa sa haccitima Naam. mi wadduma Naam. e neɗɗo nawma Naam. ɗo siñci to sabi hakkude ɗo e ɗo siñci ɗo Naam. kiloji nayi wonɗo kiloji nayi wonɗo o nanirani konngol ngol seesa nde wimo a yiiti ceerno mon Naam. hakkude ɗo e ɗo siñci ɗo ko kiloji nayi fat kassari mi wadduma e neɗɗo hollo e ma Naam. ɗum o nanani ɗum Naam. fat kassari yiide mo ceerno ɓuranimo kala hunde e aduna kala hunde e aduna Naam. yiide mo ceerno ɓuranimo Naam. en kalani kam haala kassari fat kassari ala o fadani o sali Naam. ɓe gone fooɗodirde kamɓe ɗiɗo kanko yere jeenaba Naam. a fadat kassari mi fadata a fadat mi fadata a fadat mi fadata Naam. mi wawa e nder ko e pooɗodirta ko Naam. ndeke Allah hoddiri ceerno ummima to siñcano mum to Naam. to ceekewi to kisa ari tawiɓe ɗon ɗo e pooɗodirta ɗum Naam. ceerno ummima to te ko kañum tan goto de Naam.
kiloji 4 wonɗo kisata yiɓe temanto andi mbimami fonɗo ɗen ko janngude lettere ceerno Ibrahima Diallo on ala ɗo woni koye juuɗe sida juuɗe ɗum ɗo joni ko min windiri ɗum kono koye haala ceerno Ousmane banda o nan ɗo ko ceerno Ousmane haalata ko banda mum banda o notel fogam he jiɗɗo fof kadi mami nelduɗumo jo kisa Allah itti ceerno hoddiri ceerno ummima to siñcare mum to ari tawiɓe ɗon eɓe poɗodira koma kaccitoɗade mi wawa fadde ceerno tawiɓe ɗo e ɗemgal ceerno wi ɓe jaɓɓodiri jaɓɓungal alliyankewal jaɓɓungal jurminigal jaɓɓungal o wi ngal ganduɗa hecciɗini ɓerɗe woyni guite hecciɗini ɓerɗe wanji gonɗam guite ɓe jaɓɓodiri ɓerɗe maɓɓe kecciɗi ɓe donki jaggude koye maɓɓe ɓe gone woyde caggal ɗum ɓe kabrodiri kabrodiri koɓe kabrodirta mo jogui lettere noon ceerno Ibrahima Diallo o itti lettere o o totti ceerno wi ñande hen ko Allah tan andi weltare nde ɗo foti ñande hen goɗɗo anda on ñalawma nden weltare e nden softede ko Allah goto andi no ɗum foti to Allah kisa e hoddiro Allah kamɓe fof nden ndiɗon kastari ɗi kamɓe tan ceerno e Yero Jeenoɓe e Boubacar Mana keskoɗen noon oɗo Boubacar Mana jiida e Oumar Mana on ne ko banggue jeeɗiɗo limteteɓe ɓe ceerno siñtata nde jeeɗiɗo ɓe ko Oumar Mana limtete hen kadi Mana ko diwan e Guinée Bissau nden ko noon Allah jiyaɗi wiyatno ko kala goto to jeeya yo joftin e to jeeya to beele wasa majjude Oumar Mana jeeya ko Mana Boubacar Mana kamɓe jeyda e nokku goto Oumar Mana o noon woni jeeyaɗo e jeeɗiɗo ɓe ceerno oɗo Boubacar Mana abbinoɓe kañum kisa ɓe ndendi kastari kamɓe tato ɓe kaccirima ɓe gayni ceerno ummodima e makko temanto kanko Boubacar Mana kamɓe tan ɗiɗo e ɓen payi to siñcani ceerno to ceerno siñci mbi agadami hima kadi ko koyɗe maɓɓe dabeje ngala ɓe jalti temanto ko ɗon ceerno udditi lettere ceerno Ibrahima Diallo o woni e janngude lettere o ceerno Ibrahima Diallo no haala almudo minen fof minen ɗo jooɗi min jooɗi ko jondema ko konngol ma no mbiruɗa fof ko noon o waɗi kadi ceerno expliqué tampere nde ɗum fof ma en pawɗo o jooji ɗi nde wonno ko taari kadi no ɓuri moƴƴude tan jomum en daña hen ko laaɓi sabi saha taarikaji ne kaale nan yaaja kono so tawi guittuɗa koye konngol ceerno taw ko e sawtu mum taw ko e sawtu ceerno nanɗa ɗum kadi hay goto wawa firtude ɗum yaajude haala ceerno ɗum yaajude haalaji woɗɗo omo haala no ɓe tampinira eno ɓe guddira Madina kala jiɗɗo ferde sono yalta Madina no ara mawon woni mawa no suuɗorto so ɓe nanguiɓe no ɓe pirannoɓe eno ɓe cokirannoɓe fof o haali ɗum hen eno ɓe ƴeftiranno ceenal ɓe mbaɗa e koye maɓɓe ɗum ɓe kujjirannoɓe ɓe pembaɓe andi tampere waɗino on ɗon kadi kettunoɗo hen o fof ma en paw keɗo ɗon tawona e ɗemgal dañon ko ɓuri labde ceerno Ibrahima Diallo haaldima fof kono fofde koma kono jarani men kala hunde ko an tan ɗo ko noon ata jiyaali wi ko an min keeɗi no mbiɗa fof ko noon kala to mbawɗa won o udditi lettere o omo jangga kanko ceerno gila ɓe jalti temanto omo jangga lettere o omo urno lettere o o takka ɗum e becce makko o mooma ɗum e yeeso makko lettere o ɓuuco ɗum o takka e becce makko o mooma e yeeso makko lettere ceerno Ibrahima Diallo ceerno wi elle komin tagganaɓe leydi ndi hakkude temanto e ceekewi ceerno haawi ɗum goɗɗal ngal o teskino hakkunde nde kiloji 4 ceerno wi elle men taƴilofu ngu ko e mintaji 4 o wi min komi jahatnoɗo ɗo tan
kono ko teskotonoɓe ɗo oɗo lofu نعم e tampere yaadu oye ñande hemmitinaani oye cikkata ko e nder mintaji nayyi نعم ñande hemmentaji allah e weltare nde e yiide kadi leetere o e humpito ngo dañmi dental ngal na e jamma jam ni ɓe ngari haɓe jottima ceerno jaabi leetere نعم ɗum jiiɗa e ɗiɗo jiiɗa e ɗiɗo leetere hay on leetere no woodi نعم ceerno jaabi leetere woodi mo totte almuɓe ɓe نعم yo naɓan ceerno ibrahima diallo en oɗo noon o nanggui ɗum ɗo boko ɓuubar mana tawno on saha koye siñcani keso نعم kadi ko neɗɗo tiiɗɗo ko kumtuɗo haaji jaabuwol hooti نعم kono caggal ɗum kadi kanko ɓuubar mana kanko nawata ɗiɗo leetere ni ɗi kalten ɓe kono ko adi ɗiɗo taw ceerno jabtinoma نعم on leetere taw yiɓe toon e ngol jaabuwol ceerno wi ceerno haadi نعم ceerno haadi ko ɓi alpha amad dila ceerno haadi sincannano ayni maadi نعم kadi ayni maadi woni wuro ngo ceerno adi sincu o woni oɗo ceerno haadi on ko toon wonno ko ɓi alpha amad dila نعم kanko sincannano ayni maadi ceerno adi sincu نعم ha joni ko ɓesgu maɓɓe won ɗon tijjani nan toon ko abdoul ki tijjani ceerno cheikhouna abdoul diallo نعم ceerno yimo ceerno haadi yo heddodo toon نعم kala mo wawa arde e nde ɗo hitande e nde ɗo hitande نعم kala mo wawa arde ɓe ceerno haadi heddodo e ɓeeɗo نعم jogiiɗo ngantu rafi cellal walla mo ganduɗa jawdi mum nayi mum ne saaki koma renda ceerno haadi yo heddodo e ɓeeɗo نعم ɗono ceerno haadi ko ganɗo ko jannguɗo yoɓe gon e junngo ceerno haadi o yamiraɓe ko moƴƴi نعم o haɗaɓe ko feewani wona o lomtima hen nelaaɗo sallllahu alih w sallam wona o lomtima hen cheikh tidiani wona o lomtima hen seydil haji ali نعم kala jogiiɗo ngantu mo wawa arde e nde hitande yo heddore ceerno haadi so tawi noon ko ceerno ibrahima diallo نعم on kay koyo artat ceerno ibrahima diallo kam koyo artat نعم ni ceerno heddodiɗo e boubacar mana no mbimami ni نعم leetere kay jaabuwol hooti نعم almudu goɗɗo nabi boubacar mana heddiɗo haa kisa o yaadoyi e ceerno hamdallah نعم nde wonno on sahaa galle o araɗi galle o nan hamdallah neniraɓe toon gonno nen mariame seydi e nen aissata mamadou nen aissata mamadou woni yummum goggonen galle نعم on sahaa ɓen hamdallah te julde taske fandima نعم no mbimani boubacar mana ko kumtuɗo haaju ceerno juuloyi taske hamdallah toon juuloyi andi ɗo sinca ko nayi taske نعم alkamisa ñande hen wonno goo taske ko altine نعم altine woni goo talata alarba alkamisa nayi taske ɓe cinci نعم andi julde natti woɗɗu نعم nde kay andi wadde boubacar mana nde ari nde نعم ko balɗe sincaɗe o tawi ɗo ceerno ni ceerno yaade e makko hamdallah ɓe juldoy toon taske نعم o wi hamdallahi ko wuro yimɓe Naam. hewɓe no mbiya jeeya ko e gambi kono wuro ngo ko e sénégal waɗɗani manda duwaji o wi neniraɓe ko toon gonno e yoga e almuɓe no toon keddodino e maɓɓe ni ceerno ko toon juuloy taske Naam. o yaade oɗo boubacar mana ɗo ga sincane ga ɗo ceekiɓe ɗo madina gounas نعم o lomtini oumar mana ko on juulduno iidi iidi kadi ɗo juulede ɗo ko juulde taske juulnuɗo ko oumar mana o yamirno yo ardoɓe juulnaɓe kanko noon o juuloyi hamdallah galle o ko toon woni caggal ɗum hankadi ɓe garti ha ɗo e madina gounas Naam. ceerno sinci madina gounas o ardi e galle o o artiri e boubacar mana ko nden noon o jabti ɗiɗo lettre uji ɗi jogorɗen janngude lettre uji ɗiɗo نعم boubacar mana nawti lettre uji ɗi bindol junngo ceerno nen lettre uji ɗiɗɗiɗo ceerno wi ko gounas Naam. no fuɗɗori gounas gounas yawmal ahadi نعم الثامن والعشرين من ذي الحجة نعم أي عام وويندي ɗum noon koye français 1354 من الهجرة نعم
ceerno wi alhamdulillahi alladi amara arrasula sallallahu alayhi wa sallam نعم an yaqula li ummatihi in kuntum tuhibbuna allah نعم fattabi'uni yuhibbukumullah paamon noon kono windori ni ko noon jangirani kala hen ko fuɗɗi e hoore aya ko fuɗɗaki kono windori ni ceerno fuɗɗori ɗo ko in kuntum tuhibbuna allah نعم fattabi'uni yuhibbukumullah wassalatu wassalamu ala man khuliqa min almahabba نعم فقال تعالى على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم نعم في الحديث القدسي كنت كنزا لم أعرف نعم فأحببت أن أعرف فخلقت خلقا فتعرفت إليهم فبي عرفوني نعم وقد علم يقينا أن أول طلعة التجلي للظهور نعم والتميز إنما هو سيدنا ومولانا نعم. محمد صلى الله عليه وسلم نعم وتلك الجوهرة المتميزة هي التي يعبرون عنها بالحقيقة المحمدية نعم ومنها انفصل وتصور جميع الوجود نعم أما بعد فالسلام المشيع نعم بمحبة الله ومحبة رسول الله نعم. ومحبة الشيخ التجاني نعم. ومحبة سيد الحاج علي نعم مع جميع الوسائل من أسير ذنبه نعم المشتكي كثرة حوبه محمد بن سعيد نعم إلى السادات الكرام والأصحاب الأعلام نعم سيدي إبراهيم ابن السيد محمد نعم. وسيدي محمد الهادي ابن السيد ألفا أمديلة نعم كالسادات يحيى وأمر مندو وغيرهم من الأحباء الذين في المأوى نعم teskoɗa ɗo ɗeɗo sujeeje ndiɗo juɓɓudi no ceerno haaldata ceerno e wawde mo arabiya e konguɗi cañiɗi ɗum ɗo no haaldata ɗo ni joni no yoɗi arabiya من الأحباء الذين في المأوى نعم والعقلاء الفضلاء أسكنهم الله بعد طول الأمر مع السلامة في جنة المأوى نعم ويمتعهم فيها بالمن والسلوى نعم ولا زلتم محفوظين من كل ما ينزل من البلوى نعم ومعافين عن كل ملمات الشكوى نعم ما دام قرار الرضوى ما دام قرار الرضوى نعم ويعصم قلوبكم المطلع على السر والنجوى من الزيغ والميل إلى كل ما ينافي التقوى يودي سوية فوف كل هن داجير هاديكو إيواو كل هن داجير إيواو وبعد فاعلموا أني رأيت نعم كتاب الاستئذان في المقامة نعم أو الاستراحة في المأوى خذوا الجواب الصبرة نعم هو ما كتبت إليكم في الأيام الماضية نعم قائلا إن سيدي محمد الهادي نعم. فليمكث مع كل من لا يمكن له الإتيان في هذا العام نعم. ويكون في يده يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر نعم. نيابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. وأما سيدي إبراهيم جلو أمرته أن يأتي إلينا نعم. بعد مروره من بدورة إن أمكن ويأتي عبد الرحمن صاحبه مع ما يرسل من متاعه إلينا وكل ما عدا إبراهيم جل وألفا عمر فليفعل ولا فليعمل ما أمكن له من الإتيان والبقاء حتى يتأهب في العام القابل دون ليتر قدنو كان جفون بندي دا إيدو بوبكر مانا نوتنو تيارو بيكو بناس نعم ɗo e gunas ñande alet no gas e jeetati taski نعم leetere nde bindande kono kay sinca ko alkamisa نعم nayi taski joni noon oɗon naatoɓe internet نعم mbaɗon nayi taski 1354 nayi taski 1354 ƴeewon holɗo hawrata madinade sinthia sabi ɓe mbaɗa heen datuuji keewɗi dat kaaliteeɗo noon no heen 27 février o on ɓe ngadda ɗum heen ɓe ngaddi heen datuuji goɗɗi tawno ko taarih نعم ɗum waɗi haalaaji ceerno ousmane e ko ceerno ousmane ƴekkataama keɗiɗaa ɓe jogii bandaaji makko tati نعم bande heen fof kanko o wiyata madina sinthia ko e janvier نعم
kanko noon tan wiyata madina signeca ko e janvier ceerno Ousmane ko noon wiyata joni noon yaaji kadi ko yaajinata ari wonde ko 27 février kono noon oɗo date so waɗama date uji ɗi fof hollete holluma mayirɗe janvier holluma hay 27 février o ha ganda tan fof no gonɗi ko bindol jungo ceerno wona goɗɗo lomtini de ko bindi jungo ceerno wonɗo kala ganduɗo ceerno ko bindannoɗo ɓe gandi bindi jungo makko jogui me bindi ceerno gasata ceerno defte ceerno Ousmane fof kanko windi hen saha yeɗɗo deftere hello ngoɗo o winda hen ha heewa o deftere nde ko Ousmane Alhaji Ali jeeyi ɗum wadde hen noon dowuji o haala hen ko o haalata taw jiiɗa o lettere tiranoɗo nde o feri fayi Madina Seydi Alhaji Ali jiiɗa e ɗiɗo lettre uji e goɗɗi nogas e jeetati taske ñande alet 1354 hijriya Madina Gounass ko nden ngol meɓindir oɗo leetere ceerno wi mi yetti Allah Allah jamirɗo nulaaɗo mum sallallahu alaihi wasallam andi en debi arabiya o jeeɗen pire pular o Allah jamirɗo nulaaɗo mum sallallahu alaihi wasallam o wi nulaaɗo makko o wi leñol ma so tawi oɗon jiɗi Allah ndewe am min Muhammad tawi ko gonga ma ɗon jiɗi Allah ñemtine kam on saha Allah yiɗa on yurmede e kisal woni e tagaɗo e yidde woni nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o taga ko e gidgol Allah ko e gidgol ko hen o taga o wi sabi ko Allah wi e ɗemgal nelaɗo makko annabi makko sallallahu alaihi wasallam e hadisul qudsi woni yewtere hakkunde Allah e nelaɗo kamɓe tan malaika lom mbaki ɗon andi qur'an wi koye jibril jippini e nelaɗo kono hadisul qudsi wona noon ko kamɓe tan e koye ma Allah wimo kuntu kanzan Allah yi Muhammad mi woni no ngalu suuɗingu mi andanoka nde jirmi andede tagmi tagore gandinimi ɓe nde tagmi ɓe gandinimi ɓe gandinimi ɓe hooram fata arraftu ilayhim ɓe gandimi noon kono ɓe gandiri kam ko sababinde am tabi ko min tagi ɓe kadi ko min andiniɓe so tawi Allah wini fa ahbabtu jinmi an uraf ay on fa ahbabtu jinmi ko e nder yidde nelaɗo taga sallallahu alaihi wasallam o wina anda noon e ko laaɓi ko nelaɗo adi feeñ e ko laaɓi ko nelaɗo addi tagede kaade Allah wini jinmi andede tagmi tagore inde tagore noon ko nelaɗo addi tagmi anna awwala dal'ati tajalli li zuhur wa tamayyuz ƴellitande adide feeñande tagore nde ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on adi tagede sabi nde o taga taw adama nayi hakkude ɓakkere bayna adama bayna nafsi wan nasami hakkude fittandu e ɓakkere te on saha kanko Allah andinima ko nuraɗo Allah wadde kanko addi tagede ceerno wi nden ɗon noon ngeel ɗon ñaguel dimel woni nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ngeel ñaguel dimel woni nelaɗo ngel e paccirirta gamum bil haqiqatil muhammadiyya haqiqatul muhammadiyya andi ko on adi tagede wa minha infasala ay e nden ñayre on durru on jawhar on lasli ko hen yalti ko hen mbadini jami'ul wujudi windere nde fof kanko adi tagede kanko ne ko heddi ko fof yalti e makko neke nde Allah wi ceerno haalantuma ɗo ko dalil wonde nde laaɗo taga ko e jiggol man khuliqa min al mahabbati tagaɗo e jidgol ko hono ni woni sababu o sabi ko Allah yi fa ahbabtu jirmi an urafa woni sababu tagmi tagore nde nde ke nde laaɗo taga ko e jidgol sabi kanko adi tagede nde o taga ko heddi ko fof taga e makko ko leeterde kono ay seeremɓe waɗiyaɓe Allah no kalata hay jiyaɓe Allah ko adina ɓe kalata haaju maɓɓe ko maɓe pindina haaldeteɓe ɓe kuccinna ɗumen e Allah kuccinma e Allah ɓe kuccinma e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ay ko nden ceerno wi amma ba'du so ɗum ɓenni
mi yetti Allah mi juuli e nelaɗo so ɗum ɓenni o wi salminandu salmunandu ndu ganduɗa e ndu duusira salminanandu na duusandu yidde Allah e yidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e yidde Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e yidde Seydil Hadji Ali فالسلام المشيع بمحبة الله ومحبة رسول الله ومحبة الشيخ تيجاني ومحبة سيد الحاج علي nduɗo salminandu ndu ganduɗa ko ɗeɗo gueɗe nayyi duusi ɗum yidde Allah e nelaɗo yidde Cheikh Tidiane Seydil Hadji Ali o wima a jami'il wasa'il e dendagal noon hankkadi jokkorɗe lo mbiɗe ɗon Seydil Hadji Ali ha yettoyi Cheikh Tidiane ha yetti nelaɗo fassalamul musayyaw ndo salminandu duusirandu e ɓeɗo ɓe kalɗen ndu salminandu min asiri ndu salminandu de ummi ko e dahaɗo bakkat mum mo bakkat mum dahi ay ko yankinare fassalamul musayyaw min asiri zambi ndu salminandu duusirandu ɓeɗo ummi ko emo bakkat mum dahi gullitiɗo bakkatuji mum kewɗi ko jankinagol biyeteɗo Mouhammad ibni Saïd salminandu fayi ko e hohoɓe tedduɓe fayi ko e wondiɓe anduɓe ceerno Ibrahima Diallo ɓi ceerno Mouhammad e ceerno Haadi ɓi ceerno Alpha Amad Dila ay o rewa inɗe ɓeɗo ɗiɗo o wi ko nonne kay hohoɓe heddiɓe ɓe ko wayno Yahaya ko wayno Oumar Mandou ay ɓe o limtiɓe wa gayrihim o wi ko wona ɓe minal ahibba'i aɗan ɗanode kadi e ko wona ɓe minal ahibba'i allazina fil ma'awa yiɗɓe wonɓe ɗo ma'awa ɗo woni mawon ndeke en gandi to ɓe jalti Madina ɓe gari mawon nde bindata lettre o nde ko ɗon ɓe gonno ɗo mawon ɗo ma'awa mi limti inde mon onon ɓeeɗo e heddiɓe wonɓe ɗo ma'awa ɗo mi haaldima noon ko ɓe ujunere e temeɗɗi ɗo o wi yo Allah dahmid on ñaamde wiitende eyi allazina fil ma'awa o wi e haqqilɓe mbiɗa salmina kadi haqqilɓe jomiraɓe haqqillaji ɓe ganduɗa ko ɓurɓe jogui ɓural gimmigal to Allah o wi mi ñaaguima Allah yo Allah honnu on caggal juude gurdam e kisal yo Allah honnu on e aljanna biyeteɗo ma'awa o jannatul ma'awa aljanna mo ganduɗa neɗɗo so naati yaltata caggal juude gurdam mon yo Allah honnu on e o aljanna mi ñaaguima Allah Allah dahmita on to aljanna so nani on aljanna o dahmita on ñamde wiitende mannu e salwa woni ñaɓɓe ɗe jippotono e bani Israila en haa ɓe mbi lan nasbira ala ɗamin wahidi mi ñaaguima ɗum Allah mi ñaaguima Allah kadi wata on ceer oɗon ndena wata ceere oɗon ndena yo Allah reen on kala ko ne jippo e jarabi yo Allah dandu on kala ko ene jippo e gullitagol yo Allah dandu jarabi jippo e mon sako ni oɗon gullito o wi mi ñaaguima ɗum Allah ɗon ɗo ina heddi hayre wiitende radwa ko montaji hayre mawde ara beɓe ne tindina defte luga ɗe fof e nde haala toon maqama en shuara en defte ɗe fof e nde haala toon ko hayre nde ganduɗa ko montaji mawɗo nde dirtata ɗon ɗo nde heddi on ɗon ɗo aduna heddi sabi son aduna ne heddi nde wawa busde place mayde yo Allah waɗon ɗon o duwaw mo duwanimi o ɗon ɗo hayre nde ne heddi e place mum nde dirtadi wa yasimu qulubakum almuttaliu ala sirri wan najwa Allah ƴellitiɗo ko suuɗi e ko feeñi yo Allah reen ɓerɗe mon yo Allah reen ɓerɗe mon e gooñagol ɓerɗe mon gooñano e kala ko riwodiri e kulol Allah yo Allah reen on heen jaafuɗe téléphone ngaji ɗi kala kaalowo téléphone yo yaa boowal ɗacca haqqi téléphone ngaji ɗi walla guitton réseau ji mon ɗi minen fof ko min ñifɓe téléphone ngaji amen ceerno wi kala ko ene riwodira e kulol Allah yo Allah reen hen ɓerɗe mum o yo baadu caggal ɗum ɗo fof so ɓenni inni ra'aytu kitabal istizani mi yi leetere cakkitinogol leetere binduno ɗon kam
oɗon cakkitino pour heddade ma'awaɗo foftade ɗon seeɗa walla holno mbimi mi yiileteɗo o joni noon huzul jawaba subra jagge jaabuwol subra e jubbande tan miɗo jabto ha joni huwa ma katabtu ilaykum fil ayami l madiya woni ko mbindunomi on ñalɗi ɓennuɗi na mbinoma nde oɗo ari de ceerno jabtinoma lettere tottigol oyi ko mbindunomi ko ha joni ko ɗum mbindanmi ɗo Boubacar mana nawtanowo ƴefte jaabuwol e jubbande koko mbindunomi on ñanden ko ha joni ko noon tan mbimi ko ceerno haadi mo ceerno Alpha Amadou Dila kala mo wawa arde e nde ɗo hitande yo heddude e ceerno haadi sabi no wayi fof ko dental timmugal ujunere temedde ɗiɗo ko majum en jogo gardiɗo ko gando kala mo wawa arde yo wondu e ceerno haadi oyi ko noon mbinomi ceerno haadi falyamkus maa kulli man la yumkin lahu l ityan fi hada l an kala mo wawa arde nde ɗo hitande yo wondu ɗon e makko ɗo ma'awaɗo kamɓe ne yoɓe keddo e junngo makko ɓe keddo e yamirore makko o yamiraɓe ko moƴƴi o haɗaɓe ko fewani wona o lomtima hen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam oy ɗon ko ni kala tan joguiɗo gantu mo sellani mo nayi mum caaki on ko ni yo heddore e ceerno haadi so tawi noon ko ceerno Ibrahima Diallo on kam ko yo artan jogui gantu ala gantu yo ar ba'da mururihi min Badora taggal noon oɗo wayi Badora ko Guinée Bissau ko wuuro e gure Guinée Bissau pour o tintina ɓen wonde mi siñci jiɗɗo ferde fof ndenno ko noon Alhaji Ali wino kalif ma Allah dewolam e gorolam waɗi ceerno Ousmane safti haalde wasiya Alhaji Ali kala ko wasiyino ceerno waɗi ha timmi cheikhuna Alhaji Mouhamadou Ibn Saïd gila ɗo fuɗɗi wi ceerno Ibrahima ara wayi Badora heewɓe men nanna Badora Mamadou Badora Mamadou Fatou Mamadou Dalbata Mamadou Yemyem wona yi gasi ɗum fof ko inde makko ɓe mbiyamo Mamadou Fatou ɓe mbiya Mamadou Yemyem ɓe mbiya Mamadou Dalbata ɓe mbiya Mamadou Badora on ɗon Mamadou Fatou on ɗon noon ɗo woni wuuro maɓɓe Badora kadi nde ceerno wi en gandiyima maade suudu Allah ndu maade yaadude e zamanu woni juma men kaaɗo kadi koko laaɓi kadi ko enen Madina naaɓe tan juma Dakar o noon kala mo Allah yiɗi kono kaaɗo ko enen Madina naaɓe tan kanko on Mamadou Badora kanko adi wadde hen ngaari ko ɗon noon ceerno mo yo rewoy toon nde tawno noon kadi nde pusgu ngu waɗi nde lawgu waɗi heewɓe jehino Badora dalta jaali hawre ladial luural waɗi kadi heewɓe ko toon mooloyino ɗum addani ceerno wiide yo yaato kanko ci Ibrahima Diallo yo rewoy Badora baɗa mururi himin Badora nde woya toon tintinaɓe nokku gonaɗo o kono ceerno heɓɓitiɗo wi ko in amkana so newima jagol Badora jaaha o wi wa yaati Abdourahmane sahibuhu gondiɗo makko Abdourahmane on yo ar gondiɗo ceerno Ibrahima Diallo musidɗo makko mama yursil min mata'ihi on yo addor bagasuji ceerno Ibrahima Diallo kala ko yiɗi neldude yo Abdourahmane ar addora ay on Abdourahmane honno ko e galle ceerno Ibrahima Diallo o mbiyatno Abdourahmane bantanto kanko ne ko toon e jeeya Guinée Bissau Abdourahmane bantanto kanko jibini Mamoudou Jamguel Abdourahmane o jibini Mamoudou Jamguel ko on noon kañum ari addori bagasuji ceerno Ibrahima Diallo ceerno Ibrahima Diallo rewoyi Badora tagal ɗum ari Abdourahmane ko ɗon honno e nder galle ceerno Ibrahima Diallo kadi kanko jangguinanno ɗon duɗal ngal ko jangguɗo bawɗo jangde kanko jangguinanno almuɓe kanko Abdourahmane bantanto eno paami haɓuren famde tan mo mbiten ɗo mamayel pewnowo couraji ɗum ɗo e Sénélec o so tawi kam wona kanko jibini bamum mamayel kam ko miñi ko walla mawni ko mi yiyananaka tawi kanko jibini bamum mamayel mi yiyananaka kono kam so wona kanko tan ko miñi ko
fortata wonde walla mawni jibini bamum mama yen ko be galle goto نعم ko wonde Abdourahmane Ban tan نعم Abdourahmane yo ar Abdourahmane baga su Ceerno Ibrahima Diallo نعم yo ar way badora non kankam ko yo arta ha ganda tan hakkude Ceerno Ibrahima Diallo no waano o wi jogi do gantu fo e heddo toon Ceerno Ibrahima Diallo non jogi gantu ala gantu ko yo arta ha نعم hunde mawnude نعم o wiima kullu ma ada Ceerno Ibrahima Diallo نعم wa Alpha Oumar kala mo wona Ceerno Ibrahima Diallo e Alpha Oumar نعم. woni Alpha Oumar Patel Dia o woni noon jaatigi makko Madina نعم. o woni mo haalta e bande he mo haala waliyagal mum نعم. nde yaltata aduna ha yiroɓe urul ayni en نعم. gamana ɗum o woni mo Ceerno siforo o woni Alpha Oumar نعم kala ko wona Ceerno Ibrahima Diallo e Alpha Oumar kala ko wona ɓeeɗiɗo نعم goto fof no alhaali mum hokkiri fof ɓeeɗo noon gantu ala koyeɓe gartan نعم kala ko wona ɓeeɗo نعم. falyafal ma amkana lakum نعم kala goto no alhaali hokkiri fof minal ityani gargol نعم. wal baqa'i e keddagol نعم. hatta yata'ahaba fil amil qabil نعم. ha jomum heblano ɗum mo wuuri ay ɗum woni oɗo lettre gadano o ko ni lettre ɗimmo نعم o huccini ɗum koye Ceerno Haadi نعم sabi Ceerno Ibrahima Diallo en ko jamirama yo ngar joni noon Ceerno Haadi kadi jogori heddade ɗo toon e joom gantuji en Ceerno wi ayyuha seyid Mouhamadoul Haadi نعم balligh anni ahsana salam نعم ila man hunalika min al ahbab نعم walla ila man hunalika min al ashab wa qul lahum inna allaha tabaraka wa ta'ala نعم wa'ada lahum an-nasra faqala tabaraka wa ta'ala نعم inna allaha yudafi'u anil ladhina amanu نعم inna allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur نعم ila akhir al-aya faqala ta'ala نعم لولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض نعم لهدمت صوامع وبيع نعم. وصلوات نعم. ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا نعم. ولا ينصرن الله من ينصره نعم. إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض نعم. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف نعم. ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور نعم قال تعالى وكفى الله المؤمنين القتال نعم وكان الله قويا عزيزا نعم وقال تعالى نعم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين نعم. إنهم لهم المنصورون نعم وإن جندنا لهم الغالبون انتهى نعم. فوق بندور تيار إنا لننصر رسلنا نعم. والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد نعم أي وليا بالله نخال نعم ويوا أما ما سجنوكم فهلاكهم نعم وعونكم الحمد لله الذي ألهمكم الصبر نعم وقال الله تبارك وتعالى حاكيا قول المؤمنين نعم وما لنا أن لا نتوكل على الله نعم. وقد هدانا سبلنا نعم. ولا نصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون نعم وأما المهاجرون نعم الذين لا يتقون الحر ولا البرد فطوبى لهم نعم. ثم طوبى لهم لذا نزلهم الله نعم في مأوى الأمن فقال تعالى والذين هاجروا في الله نعم. من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة نعم. ولا أجر الآخرة نعم. أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون نعم قل لهم إنهم أضياف الله نعم وأضياف رسول الله سيجدون نزلهم عند الله نعم وما الله بغافل أما يعملون نعم لن يخلف الله وعده نعم فليجتهدوا في إقام الصلاة نعم كما أمروا في أول الأوقات نعم فليحفظوا عهود الأشياخ كالمحبة نعم. والاجتهاد في الوظيفة سلوا أرحامكم نعم. كما أمرتم واتقوا الله نعم. وافعلوا الخير واجتنبوا الرجس نعم. والفواحش فلا تعجزوا منكم رجال يعينون الله في تأكيد أوامره نعم. وتحذير مناهيه واقتدوا في ذلك نعم. من سلفكم ولا من سلفكم من آبائكم نعم. الكرام
سيد الحاج علي نعم سيدي علي بن إسماعيل إلى نهاية سلسلة الذهب نعم إلى نهاية سلسلة الذهب نعم فلا يغرنكم ما غر الناس في هذا الزمان من نعم. الغرور سلموا لنا على السيد الشريف نعم محمد بن عبد الله إن كان هنالك فلا تظنوا أن معنا ضيق المعيشة نعم فلا تظنوا أن معنا ضيق المعيشة نعم لا لا ولله الحمد نعم نحن في نعمة من الله تعالى سلم لي الإخوان كلا ما منعني أن أخصص نعم إلا لتجتهد في التعليم نعم o hertinan ceerno haadi yo gorɗo heddodade e maɓɓe ceerno ayyuha seyid mahamadul haadi نعم ande mahamadul haadi yottin ko ɓuri ngarɗude e salminade نعم wonɓe toon ɓe fof heddaama jalle kam ko aroɓe نعم joni oɗo jogori heddodade e ma balligh ahsana salami نعم ila man hunalika نعم. min al ashabi almuɓe wonɓe toon ɓe pop نعم yettimɓe ko ɓuri ngarɗude e salminade ummorade am faade maɓɓe نعم no mbimami ni ɓe jalti madina ɓen ma awa نعم wa qul lahum wiiɓe inna allaha tabaraka wa taala نعم wa'ada lahum nnasra wiiɓe noon mbiya wonde allahu tabaraka wa taala نعم kañum fodani ɓe poolgu ɓe poolat tan sabi ko allah wi نعم allah de haali o wi omo duñcana gonɗinɓe allah نعم omo duñcana ɓe woroddeji o hokka ɓe poolgu tawno allah yiɗa jamfotoɗo نعم allah yiɗa keefeero ko allah kadi wi نعم sinno wonano allah na duñcana yimɓe ɓe نعم o duñcira yimɓe ɓe yoga e maɓɓe e yoga andi so woni bawɗo fof fiya bawɗo fof bawɗo fof nden bonande mawde waɗanno نعم sinno wonano allah na duñcira yoga o e yoga نعم so won mbawɗo ande won bawɗo mo sinno wonano ɗum o wi nden dewirɗe allah fof yirbinteno نعم la huddima sawami'u نعم dewirɗe allah nokkuji cujjeteɗi نعم nokkuji deweteɗi allah fof yirbinteno te tawi ko ɗin nokkuji woniri allah jangtete hon inde allah haaldete sa yi noon wayani noon نعم ndeke ɓen fonnoɓe yirbinde ɓen nan jogui wawɓe ɓe tawi ɗum heddima ko woni ko heddi ɗum allah noon ko jinganowo Naam. kala jinganowo diine makko kanko no jingano ɗum allah ko poolɗo allah ko cembino allah demanti ko ɓen نعم ɓe o wi wonde somin keɓiniɓe e leydi tan ɓe ñimna juulu Naam. ɓe jaltina asakal ɓe jambira ko moƴƴi Naam. ɓe kaɗa ko boni enen noon ko noon mbaɗen نعم alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata نعم somin keɓiniɓe e leydi ɓe ñimnata ko juulu enen noon ko gon fedo dariɗen Naam. ɓe totta asakal نعم so tawi ɓe jogui ko ɓe gaski نعم ɓe jambira ko moƴƴi ɓe kaɗa ko boni walillahi aqibatul umur نعم battande fofde ko allah wodani kadi ko allah wi نعم allah heƴi julɓe hare woni mo ay mo jannguɗen ñande lahasabe en pelle dendunoɗe Naam. pour yande e madina firta madina نعم woni kisa hare nde waɗani on aya wonɗo نعم allah heƴi julɓe ɓe ga hare نعم ɗum woni ko haadi ɗo wa kana allahu qawiyan asisa نعم allah ko poolɗo cembinɗo نعم ko allah kadi wi konngol amen نعم adanima jiyaɓe amen nulaɓe allah ɓe نعم wonde ko kamɓe goni jinganteɓe kamɓe goni walleteɓe نعم julɓe ɓe noon ko ɓen donti نعم allah wi konu amen woni konu allah Naam. ɓen goni fooloɓe ko allah wi mi Naam. jinganan nulaɓe am mi jingana ɓen gonɗinɓe allah Naam. mi jingana ɓe gila ka gurnam aduna نعم ga gurnam aduna Naam. mi jinganoɓe ne kay ñalawma darga ñande seedeji ɗi daroto ceerno haalɗum ɗo ha gayni o wi ceerno haadi wa amma ma sajanukum نعم tawi noon koko ɓe ndumbi on jiɗɗo yaltude ferde fof won dariɓe e beddaji he jaɓata jahon نعم andi noon mi haalnima نعم ko nanta luure ɗe ko fof wona e nder madina نعم madina seyidil haji ali نعم radiyallahu taala anhu نعم hay goto sallanowki ceerno e nder madina saha noon nana ko hulɓini ha an hoorema kula نعم keɗimi tafsir tafsir o ko dakar jooɗi نعم tafsir o ko dakar o jooɗi min heɗori nafuran kadi tafsir o nan ɗo نعم
o wi ceerno nde waɗi madina seydil hajji ali نعم madina alhaji ma ɓe diddimo heddinoɓe toon ɓesgu alhaji ali diddimo jaltinimo jahɗuno e hulɓinaɗe ha ɗum koye tafsir kadi ko ni o haaliri te ko e tafsir te ko ni o haaliri ceerno riddaka madina نعم wonnoɓe madina Naam. hay goto salanon ko ceerno luure ɗe pop Naam. ko ndigil ndigil madina no mbinomi ñande ni Naam. toon defete ha ɓenda Naam. ɓe gara ɓe dotta ɗum gal se gayni joni so waktu ono heddi i fawanma ojo ceerno o keɗoɗa e ojo ceerno ousmane Naam. e ba abdoul asis kan ha ganda نعم luure ɗe histoire uji ɗi wona e sati madina ɓe mbino ñande ni so nanɗe ñawi mi anda so haala jaɓi yo nanɗe cellu نعم wonde ceerno riddama madina ɓesgu alhaji ali riddimo نعم no tafsir ɗo o haaliri ni so tawi ko gonga wonno نعم mamadou gui alhaji ali ne aranno asma o joom suñ ceebiram diallo no addoye toon ceerno ɗum totono toon ceerno ñaɓata toon fof ko ceerno fof no koye juuɗe ceerno ɗum noon wona madina tan de ko guure ɗe alhaji ali siñciɗe fof koye tamande ceerno mi haalni o ceerno bocar guiroyel نعم ceerno waɗata no hunde sona taw ɓamde makko sabi hay ceerno de hajjoyta hajju mum koyɗe o Naam. o wi ceerno bocar guiroyel ara kamɓe jaadi نعم laawol ceerno kadi fas gadanol Naam. kadi kamɓe jaadi kanko ceerno bocar guiroyel Naam. e ceerno ousmane thiam 1948 ayi o wi wa amma ma sajanu tawi koko ɓe ndumbi on Naam. on jaltata sabi kala mo ɓe nangi Naam. mbimami ko ceenal ɓe mbaɗata e hoore mum نعم kamɓe hettinanoɓe hen نعم e pooga ɗum نعم hay goto wata fer نعم hay goto wata abbo ceerno wona e nder zati madina de نعم min paw banda ceerno ceerno wima alhaji ali gila guine bisaw Naam. ɓe ɗaccanimo o deeƴi toon o wi o ari o siñci wuuro makko madina Naam. hay ɗon ɓe ɗaccanimo o deeƴi ceerno haali hay ɗon ɓe ɗaccanimo نعم eɓe kamminamo kanko e dental makko walla ri pawen ɗum joni tan on saha continue fof gotum fof ko gotum tan juut haade ko miniri goto wona no juuti ko miniri goto eɗen nganndi woni njiiruɗen ceerno ahmadou baro en ɓe woni ɓe goniri e sénégal ceerno hamme en woni goniri fouta seydil haaji aade en radiallahu taala anhu woni wonirno ngaabu woni woniri to kamma ko ɗoni ko gonga ni o waɗi ɗo wuro makko wonno ɓe ɗaccanimo ɓe jalɗon e makko wona goo wona ɗiɗi ɓe ɓittimo ɗon ɓe callimo ɓe cali almuɓe makko woni ɓe gondiri ɗon e makko hare tan e awiba ha allah nawimo o wi en jiɗi ɗum ɗo fof ko nana hen e ko yiya hen ɗo fof koye nde sattede o wi omo holla en noon ko allah rokki en wiɗon hajjaari wiyetamo min koye sunna min koye sunna nguurata ko hen nayen mi taggani ɗum mi wattani hen ko hooram tan mbanmi kala jiɗɗo wallede ɗum ɗon noon jooɗo wiɗa wallede ɗum e ya lawol hande noon ko noon mbima accidde seeram ɓe ceernaka waɗiyaɓe waɗiɗo waɗiyaɓe waɗiyaɓe ya an woni sunni en gollu sunna nelaɗo e deftere allah e laawol tijani min ko ɗum mbima yettoro waɗade allah noon ko ni woni miɓe gondiri ha o ruttiɗi jomum o wasi ko dental ngal fof no hawri ene jaɓi ɗum heddi noon kono aduna wayata jooɗi ha woni balɗe capanɗe caggal nattugol makko o nattude ñande jeetati haran ñande aljuma jooɗi ha woni balɗe capanɗe nayyi ko rewi hen heewani
ceerno yaltimati tawi wonko fuɗɗi eko aduna wi ena wayla o wi kanko noon waylugol aduna e waylagol aduna e tara ɗum ceerno makko ɗum tawata ɗum woni ko yaltinimo madina o yehi kolda ha wona omo riiba wona kadi fitna kadi ena ummi o heftinno wonko joɓɓinmo ɗo o wi ɗum noon tawatama tara ɗum ceerno makko ɗum wonayimo kolda woni toon lebbi jeetati ha ɗum mo sirde o yehi gerte makko o fuɗɗi immade kolda o yehi o tiijoyi noon madina ko naata ɗum kadi jogii kisaji mum on ɗon tafsiru mbiyatmami so on keɗima ɗum onon fof on cukkan noppi mon tafsiru kulɓiniɗo heɗani nani kala ferɓe ɗo koye yamirore ceerno kala heddinoɓe toon koye yamirore ceerno gawlan wahida kala heddinoɓe keddino koye konngol ceerno kala arnoɓe gari koye konngol ceerno ko nanta histoire uji ɗi luureɗe ko pop wona e nder sati madina kamɓe fof eɓe nanno konngol ata jeeyaɗi ɓe keddino hen luure hay ko caggal ɗum waɗi kono wona nden ɗum waɗi ceerno wiɗo wa amma ma sajanuku tawi koɓe ndumbi on toon on jaltata so jiiɗi yaade no on mbawa fa halakuhum ɗum ko halkare mabɓe kamɓe dumbuɓe on ɓe onon noon wa awnukum ko ballal mon ceerno wi kon alhamdoulillahi alladi alhamakum sabra jettoɗe godani Allah longuinɗon muñal tawnowa qala tabaraka wa taala ko Allah haali haakiyan qawlal mu'minin Allah haadi omo refta e konngol juuɗe gonɓinɓe Allah ɓen mbino wa malana an la natawakkala ala llahi ko waɗi men kolorta ko Allah wa qad hadana subulana Allah fewni men laabi amen wala nasbiranna mamen muñ ala ma azaytumuna e ko townuɗon men ko lorton men wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkil kala neɗɗo yo hooloro Allah ceerno wi wa amma al muhajiruna allazina la yattaquna al harra wala al barda tawi noon ko feroɓe ɓe ganduɗa ndentaki gondaka nguleyki gondaka ɓuuɓol eɓe pere ɓe jalta ɓe gara ceerno wi fa ɗuuba lahum ɓe de beelamma wodaniɓe ɓe aljanna ɗuuba wodaniɓe e fergon way muusa ɓe jalta ɓe gara ɓe taw on ma'awa te ɗon ko on daaki ɗon tan ko ha gandon ɗumen gori caggal ɗum gabboɗon ɓe o wi ɓen fa ɗuuba lahum summa ɗuuba lahum reftire kay beele ma wodaniɓe lida nazzalahumullah o wi ko ɗum waɗi Allah jippini ɓe fi ma'awal amni ɗum waɗi ɓe gari e ma'awal amni woni tapporde hoolare fa qala taala o wi ko Allah wi walladina hajaru fillahi min ba'du ma zulimu lanubawwi annahum fi dunya hasana ko Allah yi feranɓe Allah caggal nden ɓe toñama mamin jippinɓe gila ga aduna min jippine maɓɓe moƴƴere jobdi lahara ndi ɓuuri mawnadeɓe so tawi kay ɓe ganduno ɗum ɓe perat kala perɗo caggal nde tooña o wi ko moƴƴere aduna moƴƴere lahara nde o wi haala mum haalatake o wi nde wonno ko ɓen goni muñɓe ɓe mbakkiliɓe kollori Allah joni noon an ceerno haadi qul lahum innahum adyafullahi o wi haalanɓe mbiyaɓe koɓe hoɗɓe Allah kamɓe ɓen ɓe gonduɗa ɗo ma'awaɗo wiiɓe koɓe hoɓɓe Allah ko Allah ɓe jippi koɓe hoɓɓe nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam i joni noon gonɗo koɗo Allah oni koɗon nelaɗo Allah o wi sa yajiduna nusulahum indallah maɓe jiino Allah hottirtaɓe jippiɗo Allah o wi on Allah hottamo sa yajiduna nusulahum indallahi wama llahu bi ghafilin amma yamalun Allah welsindaki golle maɓɓe moƴƴere kadi Allah lundata ko fodore o wi joni noon wiiɓe tan yoɓe tinno e peewal fal yaccehidu fi igami salati yoɓe tinno e juulu no ɓe jamirira fi awwalil awqati gila adan e maɓɓe ɗum ɓe jamirano yoɓe juulat yoɓe juulat ha joni anne ko an gardirmi e maɓɓe yamirɓe ɗum yoɓe nden aadiji seeremɓe fal yahfadu uhudal ashyakh yoɓe nden aadiji seeremɓe ɓe ko wayno yidde ceerno mum
tinnade e wasifa wal ittihade fil wasifati ceerno wi biyaɓe silu arhamakum jokke kadi enɗameje mon kama umirtum no jamirira ɗon ni wattaqullaha kule allah waf adul khayra golle moƴƴere wajtanibu rijsa goɗɗirɗon kala bonande wal fawahisha goɗɗirɗon pankare ceerno wi fala tajizu wata donke min kum rijalun oɗon jogui worɓe na e mon yu'inuna allah e balla allah fi ta'kidi awamirihi e tinnude jamiroje allah wa tahziri e rentinde manahi kade allah o wi hay hunde pour on jalti to on gari maawa pour ladde no muside o wi ko wata donke daroɗe tan diino on jadi kala hunde ceerno wi ñemtine hen adiɓe ɓe jinna e mon adiɓe ko fernoɓe ñemtine ɓen min abaikum alkiram seydi alhaji ali ñemtinemo seydi ali ibn ismaila ñemtinemo o wi ñemtine kadi jokkorɗe gonɗe ɗon ɗe woni silsil men o wi ilani hayati silsilati zahab ay ceerno wiyata silsil o ko silsil kañƴe ɗum waɗi o suuɓi silsil o ay o haali seydi alhaji ali o haali ali ibn ismaila o wi ha silsil gaskitinaɗo e kañƴe o noon ɗum waɗi o suuɓi silsil o ko on duworteɗo e madina gounas nde o hajjoyi hajju makko gadano eɓe birdanno e cuuɗagol ko o silsil o duwortono to nden o yaaduno ko mbimami ndi ceerno bocar guiroyere moussa diawo en hajju ɗimmo o woni 1955 o yaadi koye ceerno ousmane en ko o silsil duworteno hajju makko tata o yaadi koye babam bachir o silsil duworteno ceerno wi o silsil ko ñaguel dimel ko kañƴe wonɗo wona maire o suɓori ɗum alhaji ali no jogui silsil hakkude makko Cheikh Tidiane ko yimɓe ɗiɗo ɗon gonɗo walla tata o wawno suɓade o haade ko alhaji ali tan kono ayi oɗo ɓurɗo juutde o kisa o suuɓi ɗum saabi sa wi joni alhaji ali mbiya alpha hachimi madinatu munawwar toon ɓe tawodirno alpha hachimi direct hokkima ko mouhamadoul hafiz fani direct mouhamadoul hafiz Cheikh Tidiane ɗon kam ɗiɗo han lombi ɗon alpha hachimi mouhamadoul hafiz ala alpha hachimi astafirullah alpha hachimi ko alpha amadou woni baba makko alpha ahmadou e cheikh oumar jiidi may baba alpha amadou ne hecci cheikh oumar duuɓi sappo kamɓe jiidi may baba noon kono hocci cheikh oumar duuɓi sappo alpha hachimi alpha ahmadou mouhamadoul hafiz fani on ko Cheikh Tidiane sa alama kadi dutta alpha hachimi ɗo cheikh oumar hokki ɗum ɗo alpha hachimi cheikh oumar mouhamadoul ghali Cheikh Tidiane ɗon kay ɓuri raɓɓit kono ay ceerno yarani toon yaari ko oɗo silsil o wi kadi ko silsil kaŋŋe yanke ko kaŋŋe o wi ñemtine ɓeɗo fof ñemtinon alhaji ali o wi ñemtinon ali ibne ismail mbatta hen mouhammad ibne ibrahim ahmad ibne aboubacry hankkadi yaari noon woni cheikh oumar mouhamadoul ghali Cheikh Tidiane nelaɗo sallah alih sallam o wi ñemtine ɓeɗo fala yagurranakum ma garra nnasa fi hada zamani wata homtu on ko homti yimɓe oɗo zamanu min algarru cheyɗan komtowo jawɗele aduna ala onon ñemtine ɓeɗo gandon koko allah ko ɗum tan woni ko heddoto ɗum tan woni gonga kala mo cheyɗani homti oɗo aduna wata ɗum naworɗo o wi sallimu lana ala seydi sharif o wi ceerno haadi calminana kam sharif mouhamadou abdoulah so tawi omo ɗon kay tawno noon kanko heewano jooɗade ko sharif jeeho nangga hadiya kono mbimami ni kanko jeyino oɗo galle ɓurtidirɗo galle ceerno wiyete galle sharif mouhamadou abdoulah o wi somo ɗon kanko kam mi hertinanimo salminadu calminana kammo ceerno wi fala tazunnu anna mana diqal maishati wata cikke noon miɗen gondi ga e caɗele guura mi sinci madina gounas miɗen ga haqqillaji moon yo ndeeje wata cikke ga miɗen tampi miɗen gondi e caɗele guura ceerno wi la ala wata cikke ɗum walillahi lhamdu ceerno wi jettoɗe godani allah nahnu fi ni'matin min allahi miɗen e nema allah ko e jamma jammen goni ga nahnu fi ni'matin min allahi taala ceerno wimo sallim li al ihwana salminanam noon musidɓe heddiɓe ɓe fof kadi ceerno wi ko kullan kamɓe fof ceerno wi ma mana'ani an ukhassisa haɗani kam hertinde mi rima inɗe par goto goto illa li tattahida fi ta'mimi so wona ha tinnoɗa huftidinde
hade mi hertinde tan ko ha an tinnoɗa e huftudinde salminade ndu kala goto mbiyaɗum ceerno wi salminima ceerno wi salminima ceerno wi salminima oy ɗum haɗi kam hertinde ko ɗo letere o ɗo haaɗi ko wayni noon no toon ha heewi saaha fof kadi woda ko gadduɗen hen inchallahu taala joni janggo so Allah jaaɓi ma en jokku deftere men hijrata suada inchallahu taala Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay wurema habibu Muhammada yew fuuta fowɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe ma kam kewi daranade sunna Muhammada